قال المؤلف رحمه الله: باب في الشفعة والهبة والصدقة والحبس والرهن والعارية والوديعة واللقطة والغصب. O jantii ɗo dambuɗe jeenay e nder ngal dambugal gootal ɗo. Mas'alaaji jeenay. Ɗi mas'alaaji ɗo, fuqahaawu en luttuɓe ɓen, fayda mas'ala ɓe, ɓe wonnani ɗum dambugal feere. Shuf'a go'o, woni abbaagu. Wal hiba e dokkal, ɗiɗi. Wa sadaqati e sadaka. En anndoyay hakkunde hiba e sadaka si ko gootum maa si no serti. Wal hubusi e dumbugol, ɗum woni okkugol lasili huunde nde heddoo ɗon. Wal rahni e tiginde. Wal aariyati e luɓal. Wal wadi'ati e kaliifu. Wal luqatati e hoccere, maa ko hoccaa. Wal gasbi e jattere, maa ko jattaa. Ɗiɗo fow ñaawooje muɗum no ɓanginaa ka Lislaam. Ko honno yimɓe ɓen huuwondirta e nder ɗii mas'alaaji? O fuɗɗorani en ɗo ash-shuf'a, abbaagu. Ma'khudhu min ash-shaf'i wa huwa ضد الوتر، ومعناه الضم والجمع، سمي بذلك لأن الشفيع ضم نصيب شريكه إلى نصيبه فأصبح نصيبين. وهو في الشرع أخذ نصيب شريكه ممن انتقلت إليه بعوض. Oɗo shuf'a, maana ko ɗimmutugol maa ko bakindirgol, hawtutugol ka haala Arab. Si tawi huunde ko wootere non, a ƴetti goɗɗum ngo a bakii ɗon, woni ɗiɗi. Wonaa fardu hannde kadi gooto witr. Ko non innira, Arabu ɓen innira o shuf'a, ngol konngol ɗo, ko tawde si yimɓe no joginoo huunde kafaande, nde ɓe sennda. No konti fayda ko huunde wootere. Si goɗɗo e maɓɓe yeeyi kun mun kun, tawi o duŋinaaki oya ɗimmoojo makko, ɗimmoojo makko on no newnana rambuusugol mo o yeeyi on kun peccun makko ɗon, o ƴetta kun peccun ɗon, o watta e ko makko kon. Jooni ko pecce ɗiɗi. O hawti, woni pecce ɗiɗi. Jooni o ƴetti nde feccere, ɗimmoojo makko yeeyaande nden, o hettitii nde, o watti e ko makko kon. Ɗum ɗo ko anndanoo ɗum ado Lislaam. Ado Lislaam, Aarabu ɓen, to sooduɗo on, awa, si tawi ɗen kafi, wano jooni en jogii parcelle tati koole, en kafu sooduɗen, foti en fota ittugol, ma min mi ittu ɓeru coggu parcelle ji ɗiɗi, an itta parcelle gooto, coggu parcelle gooto, sooduɗen nun en senndaali. Masalan, en waɗi tun clôture, en acci ɗon. An si a ƴeeyi ko maa kon, a anndina Allah. Mi humpiti ka a yeeyi parcelle an ko maa kon, e nder ɗi parcelle ji ɗi kafuɗen, wi'a, "Hii, ko hayno anndinaami?" Ah, mi yeeyi tun. Ko hombo yeeyuɗaa? Ko kaariijo. E gasi. Sharia on newni yo mi yahu mi yiida e on kaariijo, mbuuɗi ko o ittunoo o jonnu ma, ko mi rambuusa mo ɗin, wonaa négociation alaa ton few. Yandi alaa ton few, ko wi'ugol ihi, wota mi yiito ma ka tumbere ton few. Shuf'atu haqqun thabitun bil kitab, bis sunna. Ko haqqe tabutuɗo Sunna Nelaaɗo on tabintini ɗum, mofte ɗen kadi fow fottani wonde ɗum ɗo hii no tabiti, ko haqqe mo Allah waɗi. Ko ɗum waɗi, karamoko ɓen inni, "La yajuzu at-tahayyulu li isqati hadha al-haqqi." Dagaaki waɗugol ƴoyre e kala banteyaagal fii bonnugol o haqqe ɗo liɓa mo. Woɓɓe ko honno ɓe watta? Si tawi jooni en kafii ɗo parcelle ji, en quatre parcelles collées, lan jogii ɗiɗi, tan jogii ɗiɗi, kono en senndaali, taw wiide an ƴettuɗaa mi, mi ƴetta ɗo, en waɗaali maadi hakkunde meɗen, en waɗaali hay fus. Bal no waawi hara titre foncier on ko gooto. Jooni non mi yeeya min ko an kon hara mi anndinaali ma. Mi faalaaka non hettitaa ɗon. Mi waɗa honno? No jeyaa e ɗoyreeji e janfaaji, hiilaaji ko ɓe watta. Mbiya jooni wano Oustaz Alfaajo ɗo, Docteur Alfaajo, mi inna mi yeeyi on. Kono ko yon yeeto, si on yiidi e njaatigi an ɗa, wi on mi okku on. Ɓay si tawi woni ko dokkal, haray ɗon shufa alaa few. On anndi en wi ko, yani, istihqaqu intizai haqqi sharikihi mimman intaqalat ilayhi bi iwadin. Ko si tawi hara ko yeeya ɗum. Min na, a yetto mo, mi okko, nani. En, mi nani on soodi parcelle ji ɗiɗi ko docteur men kafiɗa kon. Non, mi yeeya, mi sooda, ɓe okkan. E si tawi no hara o soodno, mi remboursa o, mi hetta. Ko waɗi ɗum ɗon, mi faalaaka goɗɗo goo ara men kawtira ɗon. Ɗum ko e hiilaaji goo, dagaaki. No jeyaa e hiilaaji goo ɗi ɓe watta, min na on jooni, mi haalda e maɓɓe jooni ko 100 millions, ko ɗum woni prix on. Min na kono si tawi njaatigi an landoy ko, o innay ko 200 millions. On anndi jooni si tawi on tigi towni prix on haa o inna, min ɗo faanno rembourse ɗo mi yetta, kono min mi wakkilaaki rembourse-ugol ɗiɗo 200 millions. Ɗi ko 100 millions wona yeeyeede. Min ɗo ara ko ɗum, so jonna lan 200 millions aray ko ɗum min haaldi min e maɓɓe. Ɗo kadi ko hiyal, ɗiɗo dagaaki golkigol ɗiɗo ƴoyreeji e janfaaji e pilanji fii liɓugol haqqeeji ɗi. Ari hadis selluɗo, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tartakibu martakabatil yahudu, wa tastahillu maharima Allahi bi adnal hiyal." O wi, "Ta on waɗu dey," Nal maaki, "ta on waɗu dey, onon mofte an ɗen, ko alyahudu ɓen wanno. Ñeeñingol haa dagina piiji harmuɗi ɗin, hara ko e ƴoyre hoy tun kala banteyaagal tun rewa ɗo inna ɗuma no takko haa si innama ɗum awa yeeyugol, ñaamugol ɗum ɗo no harmi, inna jooni mi ñaamata kono mi yeeyay." Yeeya haa gayna, no min naa ɗum mi ñaami, ɗum ko coggu mum, ko mbuuɗi mi woni ñaamude, wonaa tewo mi woni ñaamude. Ko noon e hiyal, ɗum ɗo haray dagaaki few. Ɗum ɗo, o jogii mabahisuuji, jooni janngen nassu on, adde mabahisuuji makko on. O wi, "Wa innama shuf'atu fil mushaa'i." Anndu ko o abbaagu ɗo ko wattee wo, ko e huunde saakitiinde kafaande. Mushaa, koko jillondiri. Si tawii kun maa kun no feere no anndaa, kun an kun no feere no anndaa, no pottondiri, no keeri, no waɗaa, no wallinaa few, wonaa mushaa, en kafaa. Kono si en haldi jooni, en soodi ɗo hectare, en haldi ko enen jeyi mo. Oo ɗo ko jeyal maa ngal e jeyal an ngal no ukkondiri. Anndaaka taw ko ɗo mi jeyi, maa ko ɗo jeyɗaa. Ɗon ko tuma senndoyɗen e jooni honto suɓortaa. Min na min mi suɓorii teɗen ka caangol ɗo. Amin kadi mi ƴettirii ɗo. Awa keerol ngol woni hakkunde e mesiri, tawen keerol ngol ko ɗo fotee wonde. Kono fanni ɗum waɗaaka haray ko mushaa. O wi ko abbaagu watte, mi anndaa enen honno wiyeten abbaagu, yani hettutugol geɓal, hettutugol geɓal mo kafidi e jonnita sooduɗo on. Ɗum ɗo ko wattee wo, ko e huunde nde tawata kafal, kafu on no jillondiri hakkunde yimɓe ɗiɗo maa ɓuri yimɓe ɗiɗo. Ɗum ɗo ko sharti goo. O wi, "Wala shuf'ata fima qad qusima." Shufa ala, abbagol hetta ala, ko tawata kon sendama. Ko tawata sendama, joni en soduno hectare leydi. En yahi, en naɓi topographe ɓen, en mesuri. A hendi kaɗa parcelle maɗa 10 on, mi hendike mo an on 10, ɓen bornuji ɗin waɗama, en waɗi hay mur hakkunde meɗen. Ɗo si mi yeeyi ko an kon, e konngol jumhur, ko wonde hay si mi andinali ma, a wiyata doole be hetta. Haray ɗon ko an e makko ko négociation. Joni sa, ɗo mi faalno to mi hendo ɗum ɗo fof mi waɗa hunde wotere ko lekkol mi faala ma ko ɗum ɗo. Ko so jaɓi. Ko en andu ka abbagu ɗo, ko wiɗen ko na jeejugol few, na négociation few, ko wiigol waɗ, ihi. Yo mi hettu kaydiji ɗi. Wiigol haa mi ala few. Joni noon yeddodiral ari, si tawi woni joni en sendi, kono no woodi toon piihun kun kafuɗe. Joni an a hendike parcelle ma on ɗo, min mi hendike parcelle an on ɗo. Bonuji ɗen waɗama. Kono laawol naatirgol ngol ko gootol. En fof ko ngol laawol reweten haa hewta naatira ka kuuru ma ni, min kadi naatira ka kuuru an ni. Laawol ngol ko kafangol. Est-ce que sabu kafegol laawol ngol ɗum, si mi yeeyi ko an kon goɗɗo, ɓay haray an e makko on jillondire ɗon ka laawol, ko laawol beru oto gooto pet woodi, ko tuma o ɗa naati o gaaroy, si oya kan kadi naata. Haray sabu kafugol ngol laawol ɗon newnay. Abboɗa, si mi yeeyi ko an kon, ma ɗum, en waɗi koloyru hakkunde meɗen. Ndun ɗon koloyru ko en fuu jeyndu. En sendi, a hendike parcelle ma o, mi hendike parcelle an o. Mo ɓe waɗi kuuru mum o. Kono koloyru no hakkunde men ndu kafuɗen en fof ko ɗon joogeten. Si tawi mi yeeyi ko an kon, goɗɗo, ɓay haray on ɗon o aray jillondiron ka ƴoogugol. Sabu lorra kan ɗon no newna haray ya abbo hetta fow. Ɗo yeddudal no woodi ko ɓuri sellude ko, ko hii. Ko ɗum, ko madhab Abi Hanifa. Ko ɗum no ɓuri sellude ɗo, Imam Ahmad no jogi riwaya muɗum. Amma Imam Malik e Imam Shafi'i ɓe ɗo ɓe wi abbago ala e ɗum. On andi o cufa ɗo, o abbago ko wiɗen ɗo ko, ko nafoore molanande. Holli sharia l'islam yiɗa tooñe few, yiɗa lorra. Yiɗa goɗɗo lorra goɗɗo. Ko waɗi joni sen kafi hunde, nde tawata mi wawata mi ƴettugol kun an kun mi yaha. An kadi a ƴettata kun ma kun faloɗa yaha. En kafi leydi, ma en kafi leɗɗe, jardin. Ko tawata, ma en kafi suudu. Mo wawata tawa mi, mo, a min goɗɗo ƴettake ɓalmu nga inna min joni ɓa mettilan wondugol en ɗo joni min mi ƴetti ko an ko mi yahi. Ya ka mi, ha ka mi nanta inde ma o. Si tawi woni a yeeyi kum ma kum geɓal ma ngal, a andi na alila. A yeeyi ɗum goɗɗo. No gasa on arowo ɗon. Min e makko comportement mo na gotum few. Min ko deftere mi jogi, no gasa hara, on non ko jimbero o ardi. O ari ko galle, o hoɗum. Mi wiyam honɗum. So o tappi ɗo mbodde bimbi ha kikiɗe. Kikiɗe ha weeti. Ala ko mi wowla. Hombo defi mi kal lorra ɗon? Ko an. Joni noon fiyo kal lorra ɗon iwu. Mi newnanama joni, sharia on wi'i noddi o jonnitamo ko o itti kon o soodi ngal geɓal ɗimmojo ma on. Hetta fo joni, sa an andi sa hetti, an andi ko hombo yeeyata. Ɗa wawi yeeyde goɗɗo. Joni miɗo wawi yeeyoyde, joni mi ndaroya goɗɗo goo, mi nanodiri ta ustaz jo goɗɗo goo, jogiiɗo deftere, fe ko mi jogii kon. Min a ndaara ɗo, ɗum ɗo, ɗimmo jangon o yeeyuno goɗɗo, kono on ɗo mi tawi on ɗon na men faamondirta, mi remboursii mo. Mi hetti kono miɗo ɓillori coggu mum ngun, puisque mi wonano préfère ɗo soodugol ɗum. Mi ndaara mo mi nanondirta, on tigi sooda, men ɗumanno. Ɗo ko min ɗo woni ɗaɓɓande hoore an. Ɗon si mi ɗaɓɓoyi goɗɗo gol, mi tefaali, mi yeeyi tun fii miɗo faala. Mo aroy ɗon tawi na men faamondirta, alaa mo mi fela. Ko min naadi lorra kan e hoore am. Ɗum ɗo waɗi Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La darara wala dirara." Wota a lorru dey, wota a jaɓu lorreede. Ɗum ɗo min mahasin hadi sharia samha. Ɗum ɗo ko e ŋari, e moƴƴereeji o sharia men ɗo ko hollata o sharia, o ndaara e alhaaliji yimɓe ɓen, ɗum wasi himo gasa waɗeede nokkeeli ɗin fow, himo gasa waɗaneede yimɓe ɓen fow kadi, himo gasa waɗeede zamanuuji ɗin fow. Ko waɗi o ndaaray, si ɓitti, o pooɗa yaaja seeɗa. Tayyib. Idan shartiiji ɗin, fii yo ɗum ɗo waɗu, yo taw hara ko ko o abboto e muɗum, ko huunde kafaande, huunde tabutunde. Huunde kafaande, huunde tabutunde, tawa nde senndaaka taw. O wi'i en ɗo, si tawii senndaama, haray abbagol alaa. Laɗo maaki, Jaabiri wi'i, "Qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shuf'ati fi ma lam yuqsam. Fa idha waqa'atil hududu wa surifatit turuqu fala shuf'ata." Jaabiri wi'i, Nelaaɗo ñaawi abbagol kala huunde kafaande nde senndaaka taw. Si tawi noon keeri ɗin wallinaama, laawi ɗin senndaama, ko laawol bee naɓiraama ka ngol haaniri ɗon. Mo bee anndi ko mun kun tawi oɗa ko to naatirta, oɗa kadi ko to naatirta, hay huunde alaa ko woni hakkunde maɓɓe ko kafa. O maaki, "Fala shufa." Haray tefoore, haray abbaago alaa hannde kadi. Jooni si en senndi no wi'uɗen non, en senndi parcelle ji men ɗin. An ko to wonɗa, naatirgal ma ngal ko feere, min naatirgal an ngal ko feere. En waɗi kuurji hakkunde meɗen. Mo bee anndaama ko muuɗum. Ɗo, ko si miɗo faalaa mi yeeto ma si miɗo yeeyude. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Kono, na, afwan, ko ɗum ɗo woni konngol jumhuuru ngol, na ɗum ɓuri sellude. Abu Hanifa wi'i, e Imam Ahmad fi asahhi riwayatayni anhu, "Idha kana hunaka ishtirakun fi ayyi juz'in lam yuqassam, jaza li as-sahibi an yashfa fi hissati sharikihi." Si tawi no woodi ton ko ɓe kafi, no wi'uɗen no wano laawol ngol ma njaram ɗam ma kala tawata ɗon, e fof ɓe kafi ɗon, ɓe golliday ɗon, haray no sella. Bi maana, shufa o no jogii darajaaji. Kafuɓe ɓe senndaali, ko ɓen ɗon taw, on ɗon ɓuri hanndude e abbagol ngol. E kafuɓe senndi ko ɓuri ɗuuɗugol kon, no woodi ton liaison ko ɓe kafi. On kadi on heedi ɗon. Tammo on ko kawtal. O wi'i ɗo kanko, "Wala li jaarin." Abbaago alanaa kadi kawtal. Kono kawtal ngal men no jogii. Si tawii ɗen bakindiri galleeji. Goɗɗo e men haanaa yeeyugol galle muuɗum hara oya anndaa. Dalil muuɗum, hadis selluɗo, hadis Jaabir. O wi, "Qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shuf'ati fi sharikati." Nelaaɗo ñaawi abbaagu e ko kafa. Ɗo kafegol ngol wonaa be ko jilindaa tun. O ari e riwaaya goɗɗo goo, Cheikh Albani no sellini mo. O wi, "Qada Rasulullah bi shuf'ati fi kulli shay'in." Nelaaɗo ñaawi wonde shufa no woodi e piiji ɗin fop. Kala ka tawata, si tawi ɗimmo makko on yeeyi, o anndaali, o lorroto, haray si o yeeyi, o anndinaali mo, imo jogi haqqe hettugol. O wi ɗo, "Wala li jarin, wala fi tariqin, wala arasati darin, qad qusmat buyutuha." Kanko o wi ɗo, o ƴetti konngol jumhuru ngol, wo abbaagu waɗantaake huunde senndaande sabu tun ko ɓe kawtal. Yani kawtal on tigi alaa haqqe hettutugol galle ɗe o yeeyi, tawa o anndinaano ɓe. Mo on tigi kafidi laawol, fii tun laawol maɓɓe ngol ko gootum, yani laawol naatirgal yaha ka galleeji maɓɓe ko gootum. Laawol ngol ko gootol, hay si tawi galleeji maɓɓe ɗin no woɗɗondiri seeɗa, kono ɓe fof ko ngol laawol ɗon ɓe rewata. No ɓe waɗira no gay laawol, hara ko yaltoyta, kono ɗin galleeji ɗon fof ko kun laawol ɗon ɓe naatirta. Yani kamɓe ɗon kafɓe kun laawol ɗon, fii tun hiɓe kafi laawol kun. Hay si tawi oɗa e oɗa galleeji wano nayi, jowi no hakkunde maɓɓe, ɗum wiyataake ko ɓe kawtal, kawtal jaari jaara. Kanko ɗo o wi'i, fii hiɓe kafi ngol laawol ɗon, goɗɗo e maɓɓe yeeyi galle mum ɗen, anndinaali oya, mo anndinaaka on alaa haqqe wi'gol rambusay oya doole, hetta galle ɗen. Kono wi'ɗen ko selli kon ɗo ko Abu Hanifa, Imam Ahmadu yaari e mum kon, ko wonde hay ɗon haray himo jogii haqqe, si oya hollitaali mo fes, o yi'oy tun goɗɗo no rewa ɗon e oto wi muɗum, "E, onon kadi ko on ɓe honto? Mi hettino ɗe galle o musiɗɗo men ɗa, oya, ko yandi ko galleeji tati, kuuruji tati woni hakkunde moɗon. On kuuru ɗon nayaɓo, mi soodii mo." E, ɓe anndinaali men non. Ii, mi anndaa ɗum ko hakkunde mon ton ko onon anndi. Ko jelu sooruɗon ko haa sabakaare, awa. Are moƴƴa non chèque hetton. Mbuuɗi mon ɗin. Ɗo mi, ɗo on mi jaɓata. Jogi haqqe, no ɓuri sellude. O wi wala arsata daarin. Wala arasati daarin. O wi wonaa kadi tande galle. Arasa ko ɓe wiyata, tukuɗo ɓe wiyata dingiral, maanaa ko tande. Jooni en jogii galleeji. An hino galle maa ɗen ɗaa, e hino galle an ɗen ɗo. Kono no woodi tande nde kafuɗen. Ɗen jogii ɗon tande wi ngi kafuɗen. Ngin ɗon, en senndaali ngi. Ko en fof imma en waɗi ɗon ko garage, ko kafuɗen, ko ɗon gareten otooje ɗen, maa ko ɗon fay ɓen fijata, maa ko ɗon si en waɗi haajuuji, ko ɗon defete. Almuhimmu ɗum ɗen tande ɗon hiɗen kafi nde. Kanko ɗo o wi fii tun yen kafi nden ɗon kan tande, si mi yeeyi goɗɗo ko an kon, fii kala haray on ɗon a kafidi e makko tande nden, kanko ɗo no wiiri non haray ɗum newnantaama ya abbo. Newnantaama ya rambusu mo hetta galle ɗen. Wi'uɗen ko selli kon no dagi karam sariya newnaniima. Ya rambusu mo hetta hara hannde kadi ka galle ɗon o filsita ɗum few sinaa mo faalaɗaa. O wi wala fi fahli nakhlin. O kadi abbagol ala e tamarohi gori. Aw bi'irin ma koloyru, bi maana jooni. Hiɗen kafi hino jardin ma on, hino jardin an on. Ma, hino jardinji men ɗin ko bakondirɗi, no ɗo non leɗɗe gore tamaro, lekki tamaro hi gori, na ɗe ɗuuɗa hay seeɗa. Wonooje gore ɗen. Kanje kadi ɗe fiinay. Ko piindi majje on ƴettete reppoye ka baŋe deye ɗen, si tamarooje ɗen kelɗa. Jooni non fii ɗen kafi, ɗen kafi leɗɗe, e leɗɗe gore ɗen ka tamarooje, en jogi ɗon ɗe tati maa ɗe nayi, maa ko wooti, ko kin ɗon kafuɗen en fof, ko ɗon mo ɓe arata tetta piindi goo naɓa ka deye muɗum. Si mi yeeyi ko an kon, fii tun jooni haray on ɗon himo jogi haqqe argol tettoya piindi goo e kii tamaro, e lekki tamaro gori ɗo, o wi kanko ɗum ɗon tun newnata yo ya abbo hetta jardin mo mi yeeyi on. O wi aw bi'ri ma hara ko koloyru. No wiɗen noon, si tawi jooni, woni haji ko ka jardin ɗon. Jooni no jardin o koloyru no hakkunde meɗen. Ma galle, koloyru no hakkunde jon galle ɓen ɗiɗo. Goɗɗo e maɓɓe yeeyi. Taban yeeya ɗon, soodu ɗon, so aray o kafiday e mo tawi on, koloyru ndun ma ngal leggal ɗon. Fii ngal jillondiral ɗon, kanko o wi'i ɗo newnata, ɗum madhab jumhur o newnata, yo abbo, yo hettu, yo rambus oya o hetta geɓal makko ngal. Kono wiɗen ko selli kon, ɓay tun jillondiral ari. Si tawi o lorroto, himo jogi haqqe ittugol o lorra ɗon, ko o ittita lorra on ɗon ko rambusugol oya, o iwa ɗon few, fow wontana mo hannde kadi. Kanko anndi o jogoto fow o duncitora, maa si o yeeyita e goɗɗum, o hara kono ko mo anndi oɗo so ari o lorrataamo. Ma hara kanko watta condition ji makko ɗi. O wi ɗum ɗo, "Idha qusimati nakhlu awil ardu." O wi si tawi leɗɗe ɗen sendaama, heddike leggal goral ngal. Sabu ɓe kafugol ngal leggal goral ɗon watta haray oɗa si yeeyi geɓal mum ngal, yo ɗimmo makko on rambuso oya hetta. Ma ɗum leydi ndi yeeyama. Kono koloyru no hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗo ko woni ko e jardin, woni ko e galle, haray newnanta ɗimmojo makko on yo rambusu sooduɗo on, o hetta sabu tun hiɓe kafi koloyru. Kono wiɗen no sella. O wi, "Wala shuf'ata illa fil ardi wa ma yattasilu biha min al bina'i wa shajari." Ɗo jumhur en wi'i sharti fi ngol rambusugol, ko si tawi ko hunde tabutunde nde eggintaako. Ɗum ko leydi e ko jokkodiri e leydi ndin, wano maadi ko maha e leydi ndin, kañum e leɗɗe ko aawa ka leydi. So en kafi ɗo, en baayi nokkuure, en darni. Jooni nen en sendu foɗɗen en baayir baayugol ngol e darnugol ngol fof no kuti en 2 milliards. Ittuɗa 1 milliard, mi itti 1 milliard. En darni. En golliri, en golliri. Woni en loosu ton. Woni ko magasin ji waɗɗen. Woni en luwi woɓɓe. Yahoyi noon haa min ni min ko an ko mi yeeyi, mi yeeyi goɗɗo ko an ko. O anndi ɗum ɗon jooni min geɓal an ngal wata ko feccaade. Si tawi on mo mi yeeyi o aroyi an e makko on nanondiri ali ka huwondiral, wawata ko feccaade na jooni awa ƴetten feccere ko maɓɓe kon jooni naɓa to. Ma an a ƴettay ko ma kon naɓira to. Woni jillondiral ngal tawata lorra no waawi arde e muɗum. Ɗo haray dagike ka rambu samo, kanko mo mi yeeyi on, coggu ko ittuno kon, hetta fuu. E ko noon siko ko aawa. Nde wonno leɗɗen kadi so tawi ɗe aawama ɗe janɗi, woni jardin hannde kadi a wawata wiide fii goɗɗo goo ari ɗon lorrowo, a jooni an a ɓora leɗɗe ma ɗen fof ko naɓaɗe nokku goo. Ɗum ɗo holli wonde si tawi koko egginto, kamɓe ɗo no ɓe addiri noon, ko wonde haray suufa ala e muɗum. Jooni, si tawi en waɗi parc otoje, ɗen addude otoje, ko enen kafi otoje ɗen. Otoje noon ka parc ɗon. Min mi yeeyi geɓal angal. En ƴettuno ɗo milliard 5, soduɗen otoje. Adde hiɗen yeeyude ɗe. Min mi inna geɓal min ko an kon, ɓay ka société ɗo min geɓal ko an kon, min mi yeeyi. E madhab on ɗo ko ɓe wi kon kamɓe, haray a wawata wiide a rambusa e mo mi yeeyi on hetta fow. Ko waɗi, si on faamodiraali, ɗa waawi wiide jooni ɗe otoje haray ko otoje 10, hino ɗo 10 ɗo, hino ɗo 10. Ɗum ɗo woni geɓal docteur ngal, ƴettu, yaha. Ma min jooni mi yaha, mi naɓira nokku goo. No waawi sottinde. Kono jooni si tawi ko marchandise, jooni si en soodoyi, jooni en kafiɗo, en ƴetti 5000 dollars, en 50 000 dollars, en soodoyi marchandise Chine, en waɗi e conteneur, en ari conteneur on tew, en dédouanimo, on yaltinimo. Ya jogi toon 25 000, a jogi 25 000. Si min mi ƴetti 25 000 an on, mi inni goɗɗo ha, Mi waɗani mo tawliya, ko wiyetee ko tawliya, ma tashrik. Mi inna mo jooni, lan jogi toon 25 000. Sa toni lan ɗon 1000. Jooni, ko mi marno ko marchandise o min e makko menen fota, yaha an e makko sendon ton. Ma yeeyidon ton. E konngol makko ɗo, ɗum ɗon sellata. Ko waɗi ɗum ɗon no waawi, en waawi yaade sennditoya, fecca e hakkunde. Min mi ƴetta kanko, mi naɓa, mi yeeyoya, an kadi ƴetta ko makko, naɓa yeeyoya. E madhab on ɗo, madhabul jumhuri, wonde hara ɗum sellata, shufa alaa e muɗum. Si tawi mi innoyi goɗɗo, mi yeetike min, ha, awa min ko an kon jooni, mi yeeyi ɗum kaarijo. Jooni ko an e makko ton woni kafata yeeya. A alaa haqqe wiigol lan ɗo, ha, ko jelu jonnirɗon mo? Ɓen na ko 26 000, min ko 1000, ko 1000 tun mi ɗaɓɓiri juuɗe makko. Est-ce que ɓen ko karamokooɓe amen? En na d'accord, jooni a men faama, mi remboursé ɓe ɗon on 26 000, mi hetta fof. E konngol ɗo, madhab on wonde ɗum ɗon dagataako. Si na oya jaɓu. Maanaa ɗon ko yo a jeeji, awa jooni haray mi faala, ɓay conteneur on ɗo ko ni men ardi ɗo men ɗumanni ɗo jooni haray ko jonnuɗon ɓeya kon 26 000, min mi jonnitay on ɗi. Marchandise fof wontanammi. E madhab on ko wi kon haray ko si o jaɓi. Na doole, na shufa. Mo jogi haqqe wiigol noon. Jooni ko watten, feccen. Min ko an ko mi naɓay, mi jogi boutique to ma mi naɓay mi waafina ɓe client ɓe am ɓen. Kono ko selli kon, shufa no waawi wonde ɗon. Shufa no waawi wonde ɗon. Ɓay tun hari en senndaali mo bee ko mum ko woni feere. Haa jooni marchandise on no ka nder conteneur, no kafa, feccaaka taw. Si min mi yeeyi kun an kun ɗon, mi yeetaaki ma, ɗa jogi haqqe rambusugol mo mi yeeyi on foppu wontane. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Idan, kala huunde kafaande, ɗo e nde senndeede, maa nde senndaama, kono haa jooni no woodi ko kafa, parti hoy toon kafa koy, maa ko ɓe kawtal. Si tawi goɗɗo e maɓɓe yeeyi, haalanaali oya, so anndi himo jogii haqqe rambusugol sooduɗo on, beru prix ko o soodunoo kon, o hetta fow. Ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude kon e muɗum. Jooni noon, shartiiji ɗin, e wii ɗo taw yo taw hara ɓe kafi. E wii wongol ko tabiti hara naa ko egginto, ɗum ɗo jumhur en no waɗi on sharti, kono wona on ɗon sharti ɓuri sellude. No jeyaa e shartiiji ɗin, an yutaliba shafi'u bi shuf'ati idha alima. Oo ɗo handuɗo e rambusude hetta. Si o anndi ɗimmojo makko on yeeyi kun mun kun, ko yo ɗaɓɓu, yo immo kisan, o yeeto sooduɗo on wonde, ha, ko ko sooduɗaa ɗo, ko ko kafaa. Hari men gaynaali senndude. Ɗum noon, sharia on, l'islam on no wi'i, ko yo mi remboursé ko ittuɗaa kon, mi hetta fow. Ehi. O ɗaɓɓira kisan. Wonaa yo anndu ɗum, o jooɗo o fanka ɗon. Ɗo yeddondiral ari ɗo kadi hakkunde karamokooɓe ɓen. Woɓɓe inni ko be wona fawru. Ɗon e ɗon, so o anndi tun, o jooɗike o fanki, haray haqqe makko on, o liɓi haqqe makko. Imam Malik no jogii ɗon konnguɗi, nokku goo o inni, fukkataako hay si woni hitaande. Hay si on ndi anndi o fanki ɗon hitaande, si o lanndoy non o inni, ha, rowani, a soodno huunde kaari e juuɗe kaari, joɗa anndi ko men makko kafunoo ɗon, hari hay men senndaali. Awa jooni, e hin ɗo ko ittunoɗaa kon, tami yiito ma ɗon. Nokku goo o inni, ko e nder lewru, nokku goo o wi ko e nder lebbi tati. Woɓɓe goo inni, ɗum fukkataako few, ñande ko haqqe mo Allah waɗani mo. Ñande o lanndii wo, ko haqqe makko o hettay. Kono ko woni mu'tamadu kon, Fii wota o lorru sooduɗo on kadi. Si tawi na ella waɗi haɗi o lanndito, ko yo lanndito law. Ko yo lanndito law, ko waɗi si o lannditaaki law, oya no waawi o maha, ma o aawa, ma o okkitira, ma kan kadi o yeeya. Haray complication ɓeydike. Idan, fewndo ka o anndi wo, ko yo lanndo, ko yo ɗaɓɓutu. Haqqe ko ɗaɓɓitetee ɗum. Haqqe, yani, no arsike aray tun, wonde reway ka a sikkaano. Kono arsike, ko ya wipputu. Si tawi non o annda, haqqe on ko ya wipputu. Arsike on no waawi arde, afwan. Eyi, al haqqu yuntaza'u intiza'an. Wa rizqu ya'ti afwan. Si tawi non o annda, kanko neɗɗo on o annda, ɗimmojo makko on yeeyino. Imma hara o alaa ɗon. Oya yeeya e ɓaawo makko. Ɗon ko neeɓi, neeɓi, neeɓi wo. Ñande o anndoy wo, haray no waawi si ko nden ñande yeeya, mo jogii haqqe ɗaɓɓutugol. Ma o anndi kono o alaa ɗon, o inna, "Ha, mi nani a yeeyi ɗum ne, ñande mi yahi wo, mi hettay geɓal ma ngal, mi jonnitay oya, e ko o ittunoo ko mi hetta." Ɗon kadi mo jogii haqqe ñande o arti wo, mo jogii haqqe mutalabatu ashufa. Amma himo ɗon, o yi'a yeeyaama. O yi'a soodu ɗon kadi no waɗa toon ko faalaa o, no adda hibba agrégat, no waɗa ɗum ɗo, no adda biriki, no ɗuman, no o fanka ɗon. Ɗon on fankugol ɗon ɓay o hula. Ɗum ɗon, haza sukutu yadullu ala rida. Ngol fankugol ɗon holli wonde himo, ɗum ɗo himo jaɓi, mo weltori. So wonoy ɗon haa o memminoyke ɗon, o inni jooni awa, awa hey, anndi ɗum ɗo ko men kafɓe, a jooni mi hettay. Ɗo jumhuur en wi o alaa haqqe fes. Kono Ibnu Hazm e woɓɓe goo ɓe inni ɗo, hay ɗo himo jogii haqqe, haqqe makko on fuutaaki. Kono ko selli kon, o alaa haqqe hannde kadi. O wi, "Wala shufa'ata lil hadiri ba'da sanati." Eyi. Mo addi ɗo o wi, ɗum ɗo ko konngol e Imam Malik, konngol fillangol Imam Malik, mo hingol ka Mudawwana. O wi, abbaagu alana tawaaɗo ɗon ɓaawo hitaande timmugol. Hitaande timmugol, himo tawa, himo ɗon. Sharti on ɗo ko taw hara mo anndi. Si tawi himo tawa, himo ɗon, kono o anndaali, jooni kanko e oya, ko ɓe nokku ngootu ɓe woni. Kono nokkuure nde ɓe kafi nden, masalan, min ko Kuriya to, maa ko telen Dibérika, maa ko Koya. Leyɗe maɓɓe ɗen ko toon woni. Oya moltinoke naɓi goɗɗo yeeyino ko mum kon. O anndinaali oya fes, oya annda. Himɓe ɗon hitaande. Ɗo, so anndoyi, ɗum ɗa fof ko feƴƴi kon kontaaka, ɓay neɗɗo ko annda kon o waata ñaawde. Ɗo haray haqqe makko on kaaki, kono himo ɗon o anndi, e mi nani noon a yeeyi geɓal, e terenji men ko kafuɗen to kon, an senngo maa ngo mi nani a yeeyi. O inna, hii, honde yeeyiɗaa ɗon? Ko hecci hanki. Ko hombo yeeyiɗaa? Ko kaarijo. Ko jelu yeeyuɗaa mo? Ko hasaba kaari. O jooɗo o fanka ɗon. Hitaande. O ara noon e wiigol, anndi ɓay jooni hara prix on seeri ma tarawre wi ɗon jooni haray ɗon nokku woni valeur, heɓi valeur. O wona wiigol, awa, he, ɗum ɗo ko min e oɗo kafunoo ɗo, hari men senndaali, jooni noon a yaltay ga. O woya, ɗum hara ko tooñe noon. O wi, wal ghaibu, wirniiɗo, yani mo alaa ɗon, ala shuf'atihi, himo e abbaagu makko. Wa in talat ghaibatuhu, hay si tawi noon wirnagol makko ngol juuti. Si tawi on tigi alaa ɗon, hay si woni duuɓi 30 so ari. Ñande o ari wo, himo jogii haqqe hettugol geɓal e yeeyuno, e soodunooɗo on. Yalli ɗon haray ko ko soodirnoo kon, kaa ko ko prix fewndiɗo fewndo ɗon on. Si tawi ko ko tawata e si'ru mum no wayloo. No woodi piiji goɗɗi goo waylataako, ko neeɓi o, so a ari fayda ko wano ɗum. Si tawi ko wano leɗɗe, ko heewi kon, leɗɗe ɗen, prix mum on yaawataa variyude. Kono si ko leyɗe, si ko leydi ɗum no waawi variyude, si ko suudu men, no waawi heɓude valeur, no waawi valeur on ɗuyto si ko suudu, Si tawi ko jooni o yeeyino fewndo ko ndu woni heyru, o yawoni jooni duuɓi 8, duuɓi 10, o aroyi, taway piiji buy yirbii toon. Taway vitre je fusi, kaarooje ɗen ɓawli, ɗum annike. No gasa haray ɗon valeur on cippi. Kono si ko leydi, ko heewi kon leydi ndin kan haray valeur on tooway. Ko ɗum waɗi karamokooɓe goo ɓe wi'i, ko prix mo o soodirnoo on, on tumaati, woni marché on waylike toowuba maa joluba, ko prix ko o soodirnoo ko ɗum o remboursete. Woɓɓe inni o, ko prix fewndo ɗon on, ko on o remboursatano. Ɗo ndaarete ko honɗum woni lorra ɗuuɗa hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, maa ɓe waɗa musaala hakkunde maɓɓe. Wa uhdatu shafi'i ala al mushtari. Uhda ko garanti ma ko, yani ella daman, ella wa uhdatu shafi'i ala al mushtari. Jooni, oɗo wonɗo e rambusude, maanaa kafidanooɗo on. Kafidanooɗo on ko woni shafi. Sooduɗo geɓal ngal ko woni mushtari. Jooni, si tawi hiɗen kafi goɗɗum, an a ƴetti kun maa kun a yeeyi. Mi aroyi, mi rambusi on, mi hetti. Ella yaltitii ton, tawi ella waɗi. On ella ɗon, ko hombo mi yiltitanto e on ella ɗon? Ko an kafidiiɗo lan on? Mo mi kafuduno on, yeeyuɗo on, kaa ko sooduɗo on? Voilà, o wi'i ɗo, uhdatu shafi alal mushtari. Ko kanko mo mi rambusi on, ko kanko mi yahanta. Min na, ko soodunoɗaa e juuɗe njaatigi an, woodi ella waɗɗo ton ka. Jaka ella no ton. O inna, hii, on ella ɗon ko goonga, ko min waɗi mo. Mi inna, awa, a rambusa lan haa sabakaari, a yilta lan coggu ella on. Mi hetta. Ma o inna min kadi on ella ɗon, ko non mi soodirnoo mo e juuɗe njaatigi ma, mo kafudunoɗaa on. Mi inna gasi min mi tefa ɗum, mi lanndaaki. Jooni addu ɗum ɗon yiltoɗaa an e makko on faamondiray ton. On ko kanko rambusata mi fayi hay si ella on no woodunoo e nokkuure nden ado o soodude. Kanko kadi non o yilto non ka jaatigi an, jaatigi amen jooni. Ko kafidiiɗo an, ko yeeyuɗo mo. O inna ha jaatigi ko mi soodunoo e juuɗe ma ɗo, jaka ella no nder ton non. En wattanaano yila. Jooni non, mo kafutuɗaa on, o rambusanno, o hetti. Ɓay o yii non ɗum ɗon ella on, o yilti kadi fayin, o ƴantin mi coggu ɗum ɗo. Jooni non min kadi haray addu. O ƴetta coggu ella on e juuɗe oya. Ɓay ko on ɗon yeeyunoo mo. Ko ɗum ɗo woni ko faandaa ɗo, wa uhdatu shafi'i alal mushtari. Wa yuqafu shafi'u fa imma akhadha aw taraka. Jooni non, si tawi woni en kafii ɗo terenji, min mi yeeyi ko an kon, mi yeetaaki ma. A anndi. Jooni o tawi o yaha, awa annda ko soodɗaa ɗon ko kafa. Miɗo ara ɗo. Ta sikku a heɓii terenji. Mi jokka haaju am. Habboɗaa, habboɗaa, habboɗaa. On wiino on aray jooni faamondiren dey. Non, non, miɗo jogi, miɗo yaadi taw Chine, miɗo waɗde ɗum ɗo, miɗo waɗde ɗum ɗa. O, ɓe yuqaf. Ko yo darne. Ko yo mi darne inne hee. Imma rambus on hetton, sinaa ɗum newnon jooni haray o jeyi. Imma an tuskita haqqaka, wa imma an tastamil haqqak. Lakin taqif hakada tatruku nas hayra, la yasir. Ko imma gollitira haqqe ma on, ɗum ko rambusugol oya hetta. Mi rambusa oya mi hetta. Ma ɗum mi liɓa haqqe an on, mi perdina haqqe an on, min na jooni awa gasi ɓay o yehi jooni jokku. Hakkitande ngalaa ɓay, men kafu, o yeeyima hay o yeetaaki lan, o sikku nandi mi alaa coggu muɗum. Jooni gasi, mi alaa haaju e muɗum hannde kadi. Goɗɗum e muɗum. Kono taw on ɗon o yowa oya ɗon. Parce que so yowi oya ɗon haray o lorrii mo. Ɓay no waawi jooni, tawa si tawi jooni mi rambusi oya, o henni kadi mbuuɗi no gasa oya o soodoya, Wona ɗum nokku goo takko ɗon. Kono si mi acci ɗon jooni fayda lebbi 6, hitaande, no gasa hara prix on ɓeydike. Hay si mi remboursoyi mo ɗon on tumaade, tawa ɗin ɗon hannde kadi heɓantaa mo ko heɓanaynoo mo kon fewndo ko soodi ɗi tereeji ɗa. E misal, hara mi lorrii mo. Idan ad-darar la yuzalu bid-darar. Min ko honno mi remboursani mo mi hetti? Ko fii ittugol lorra e hoore am. Jooni non si mi acci ɗon haray mi lorrii mo. Non lorra ittitaake lorra. Lorra ittitaake lorra. O wi, "Wala tuhabu shuf'atu, wala tuba'u." O addi ɗo kadi masala goɗɗo goo nder ga. O wi o abbagol ɗo, ɗum okkataake, yeeyataake. Honɗum woni maana ka haala? En kafi terrain quatre parcelles, wi'en Kasonya. Mo be parcelle ɗiɗi, en sendaali. An moltoɗaa tun, ƴettoya parcelle ma ɗiɗon, yeeya ɗum Bañan Technologie ɗo. Min, mi yeeyoya toon Bañan no adda toon agrégat. Min, kori jam. Ay na, ɓe ko Docteur Alpha Jo yeeyimmi. Wona on kafi? Ko gaɓal maɓɓe ngal ɓe yeeyimmi. Ɓe yeeyataaki lan non. Ɓe na awa anndaa non. Awa ɗo, miɗo jogii haqqe hettugol, remboursugol ma hetta. Ko jelu sooduɗaa? Parcelle be ko 50 000 ɓe yeeyimmi. Ko 100 000 mi jonni. 100 000, 50 millions parcelle be, ko 100 millions mi soodi parcelle ji ɗiɗi. An la jogii haqqe remboursugol ma mi hetta. Jooni mi inna, maare laa ɗo mi inna awa jooni, lan jogii haqqe remboursugol Bañan Technologie hetto parcelle ji ɗiɗi Kasonya to. Jooni no mi faala an mi okkii ma on haqqe an ɗon, yahu remboursa mo, hetta. Sellata. Ma mi yeeya, yeeyugol ngol ko honno? Mi inna jooni, ɗin parcelle ji ɗon, ɓay ko 100 millions o soodi ɗi. E ɗiɗo Docteur Alpha Jo, ko min duwa remboursude mo 100 millions on. Kono jooni mi yeeyii ma. Jooni, jonnan 110 millions, yaha, jonnoyaa mo, yani, mana, jonnan 10 millions, e hoore prix ko soodi kon, ƴettoya 100 millions on jonnaa mo. O wii ɗo kanko sellata. Ko mi kon ko tahqiq, ko wonde no sella wagol musalaha. Musalaha on. Jooni, oɗo no faala ɗin terenji. Oɗo, yani, wiɗen nayi mo okku, ko haqqe an. Kono jooni no min e Bañan. Bañan anndi jooni he jaka Docteur Alpha Jo ɗaynu mo. C'est ko kafa senndaaka, o yeeyi geɓal makko ngal, o yeeyataaki mo kafidi on. Min na jooni hii, na 100 millions, ko 100 millions ɓe yeeyu ma ka. Jooni, jooni miɗo waawi newnande ma wona ɗon, kono charte, moto ma on a jonna lan moto ma on. Waɗe sulhu e hoore ɗum. No woni musalaha. Oy na o ƴette moto, moto. Lutta ɗon ka woni ɗon, ka o hendi ɗum parcelle ji ɗin, o hendike ɗi. Ma ɗum, min na jooni, jooni mi yeeyitete ɗi. Ɓay ko haqqe am mi remboursugol ma 100 millions mi hetta ɗi. Jooni gasi, jooni waɗu, wattu, jooni jonnan 20 millions. Yani konti jooni mi yeeyima ɗi 120 millions. Ɗo, Imamu Shafi'i wi ɗum ɗo dagataako few. Ɗin ɗon mbaadiji ɗi non. Woni ko min waɗi musala o jonnan mi goɗɗum. Woni ko yo ɓeydu e hoore prix ko o soodi ɗi kon. E o jonnan mi ɗum ɗon wona konti jooni mi yeeyii mo. Kono ko formalité, maana ko o jonni lan fii yo ɗum ɗo luttan mo. Al a'imma thalatha, Abu Hanifa, Malik, Ahmad wi no dagi. Ɗum non selli. No dagi. Jooni ko haqqe an. Jooni ko hakkunde an, na goɗɗo goo mi yolloyi. Ko menen ɗiɗo, kanko sooduɗo on, e min haanuɗo remboursugol mo hetta on. Menen ɗo ko men haaldi men fotti wo. Ella alaa. Parce que jooni lorra kan ko min wonayno e hoore muɗum. Jooni non mi jaɓi yo men wonu kawtal. E hoore, awa ɓay mo mi kafunoo on diisinaaki lan, yeeyaali lan, on añanii lan nde moƴƴere ɗon, jooni mi rucca gokkun e juuɗe makko. Imma ko sulhu, maa ko ɓeydugol prix. No dagi. Ɗum ɗo ɓuri sellude. O addi ɗo masala goɗɗo goo, o wi, "Wa tuqsamu bayna shuraka'i bi qadri al-ansiba'i." O shufa ɗo, no waawi jooni hara ɗi terenji, ko hakkunde amin tun e docteur Alphadio. Mo jogii deux parcelles, mo jogii deux parcelles. No waawi tawa ko men buy kafi. Tawa Amir on ɗo, Ceerno Abdou no tawa. Isa ɗo no tawa. Yoni ko men nayi kafi quatre parcelles. On gelike. Jooni noon Amir ɗo kañum yeeya parcelle mum on, ronka yeetaade men, menen luttuɓen tato. Jooni noon fii hettutugol on parcelle ɗon, ko haqqe amen menen ɗo tato noon jooni. Jooni noon ko honno men hettirta on parcelle, si tawi ko men ittunoo ko men foppu no fota? Parcelle ji ɗin nayi, innen ko 160 millions ɗi sooda. Parcelle B, 40 millions. Maanaa jooni o 40 millions mo kamɓe ɓe yeeyi parcelle maɓɓe on, menen ɗo hettugol mo, ko yo mo be amen, meɗen fota ter, maanaa parcelle on, ko konti yo fecce pecce tati jooni, menen luttuɓe ɓen. 40 millions divisé par trois, mo be, ani, o 13 millions e ɗum ɗo, tele ɗum wona ɗon. Mo be yoɓa ɗum ɗon. Si tawi noon hara ɗo, hara ɗon, ɗo on fof karama ko ɓe no fottani. Madama haray ittunooɓe kafi ɓe, ko ɓe itti kon no fota ter, haray hettoygol geɓal yeeyuɗo on, kamɓe luttuɓe ɓe yeeyaali ɓen, hiɓe fota ter e muɗum. Si tawi noon ko men ittunoo kon no ɓurdi. Jooni ko wi'en ko hectare, woni parcelle 20. Min miɗo ittuno toon coggu parcelle 10. Amir no jogii fii parcelle tati, e misal. Docteur Alphadio no jogii parcelle tati, mi parcelle jeego. O ɗo on no Cheikh Issa no jogii toon parcelle nayi. Woni parcelle 20 on. Jooni noon, se Issa ɗo, o yeeya kanko parcelle makko nayi. Jooni noon menen ɗo men ara hettugol noon jooni ɗum, remboursugol o sooduɗo ɗin parcelle ji nayi, men hetta. Min, ka ittugol noon ko feccere, miɗo jeynoo to marno feccere. Ɓeeɗo ko marno ko tati, ɓeeɗa ko marno ko tati. Est-ce que no jooni men fof men fotay remboursugol ɗon on parcelle nayi ɗon wonana men hara no fota ter? Kaa ko embere geɓe amen ɗe itta on parcelle ɗon. Maanaa mum min mi hettay parcelle ɗiɗi, kamɓe ɗiɗo mo ɓe hetta parcelle gooto. Kañum e Imam Ahmad, e ko ɓuri sennde ko konngu ɗiɗi Imamu Shafi'i, ɓe wi moodi ko embere geɓe ɗen senndetee. Parce que jooni o shufa ngol remboursugol ko embere e jeygol neene on, ko ɗum woni sabu hata meɗen hettude ɗum e juuɗe makko. Ɓay noon ko ɗum ɗo woni sabu, sabu on ɓurdi, haray ko hettete ko no foti e ɓurdude. Abu Hanifa wi e Ibnu Hazm, ɓe wi o, si men hettay ɗin parcelle ji ɗon nayi, men fotay ter. Na fii mi miɗo joginoo toon parcelle ji 10 ka lasli, ɓeeɗa ko jogi ko tati, ɓeeɗa ko jogi tati. Ko yo foto ter. Kono ko selli kon ɗo, ko embere geɓe ɗen. Ɗum ɗo ko arata no complication no woodi e muɗum moƴƴi, woni ko ɓe addi ɗo ko, ko ɗum waawi yaadde fewndo ɗo e zamanu ka wonɗen ɗo. Jooni o kafugol, woni société ji. Kafugol moƴƴina usine. Jooni usine on no mari e pecce Wi'en pecce 20. Feccere be, ɗum woni saham. Sahamu be ko représente ko 100 millions. An hiɗa jogii toon pecce 10. Ɗum woni 1 milliard haray. O no jogii toon pecce tati. O no jogii pecce jowi. O no jogii pecce ɗiɗi. Timmi jooni, si goɗɗo arii yeeyoygol feccere mum nden, ko mum kum. Haray luttuɓe ɓen, kon ɗon, ko ɗum ɗon divisete embere geɓe ko ɓe mari ton kon. Kun ɗon marnooɗo buy, yiltanoo ɗum buy, marnooɗo seeɗa, yiltanoo ɗum seeɗa. Pourcentage no ɓe ɗumannori non. Ko ɗum ɗo woni haray tooñe alaa e muɗum few. Ɗum ɗo hawrondiri anzima, honno, sharikaati e ɗuma, ko e o nidaamu ɗo ɓe woni yaade muɗum. Almuhim ko ɗum ɗo ɓuri sellude, haray si tawi kafɓe ɓen no ɗuuɗi, hiɓe ɓurdi ko ɓe itti kon, si goɗɗo yeeyuɗo on hettutugol ngal geɓal maɓɓe ko embere kamɓe, margol maɓɓe kamɓe, comme no ɓe ittirno non, ko non ɓe hettirta. Jooni non, si tawi foddunooɗo e hettugol ngal geɓal ɗimmo muuɗum, yeeyangal kanko o anndaa. Ka o wi'ata jooni, "Ha, awa mi rambusete, mi hetta dey kun an kun. Ma mi hetta geɓal ɗimmoojo an on, mi watta e ngal an ngal, mi faalaaka wonen kawtal few." Ka o wi'ata ɗum non tun, o waalo o maaya. Est-ce que ɓiɓɓe makko gasayɓe mo ronde ɓen, on haqqe ɗon haray ɓe ronay mo? Ɓe yaha ɓe inna jooni, sooduɗo on jooni men rambusete, men hetta shufa. Ben amen hari no fokkitani, no waɗde démarche ji fii muuɗum. Ka haray lanni. O sooduɗo on jooni obligatoire jooni haray o hettay. Ɗo kadi no yeddunde hakkunde karamokooɓe ɓen, ko ɓuri sellude kon, ko ronetee ɗum. Ko ronetee ɗum, ɗum ɗon mazhab Imam Malik, no waawi roneede jooni haray gasayɓe ronde ɗum ɗon, ɓe ɓay ko haqqe jawdi. Ɓe ronay, ɓe kamɓe kadi ɓe yahay, ɓe daro darogal mo ronano on, ɓe rambuusa oya, ɓe hetta. Jooni mo soodi, e masala goɗɗo goo, mo soodi ngal geɓal kafaangal ɗon. Taman en wi'i wonde ɗimmoojo on, kafidaaɗo on, no jogi haqqe rambuusugol hetta. Kono jooni an a soodi, a anndaa. Si tawi a duncitorii ɗum, haray kontete ko a jaggutuɗo, kaa ko ko haanoɗaa duncitorde, duncitorɗaa. Taman ko ko haanoɗaa duncitorde, duncitorɗaa. Ko haqqe ma. Ko jawdi hewtundi e juuɗe ma e laawol no Lislaamu wiiri non. Ko ɗum waɗi, si tawi a yeeyitii ɗum, ma a okkitiri, ma a teŋiri, ma a waɗi ɗum fi sabilillahi, hare laawike. O yawata hettugol hannde kadi. Maanamu tasarrufu al mushtari fi shiqs al musha'i min hissati sharik tasarrufun sahih nafid. Si o waɗi ɗum ado oya ɗaɓɓirde shufa on. Watana noon fonno moƴƴi. Si tawi mi soodi ndin leydi e juuɗe goɗɗo mo o kafidi on annda. On araali innimmi he awa ndi leydi ndi sooduɗaa ɗo, ko min e yeeyuɗo ma on kafunoo ndi hari men senndaali. Hari mi anndaa ko ɗo woni ka makko, min ko ɗo woniri ka am, men happaali. Soodii tun, mi fuɗɗike mahude. Ma min kadi mi yeeyitii. Si oya ar, oya anndoygol jaka ɗimmo makko on yeeyi, o tawi sooduɗo on woodi ko waɗi. Maanaa, imma o okkitiri, ma o firritike e muɗum. O haray ko o waɗi kon no selli. Yani, wiyataake o jaggudu. Kono si tawi hara o mahu, Maa o aaw. Si tawi o yeeyu, en inni so o yeeyu, haray ɗon laawike. Oɗa wata abbaade hannde kadi. Woɓɓe wi mo waawi abbaade, kono o lanndo ɗon haray ko oya yeeyitiri kon, ko ɗum o rambusata. Yon si mi soodi terrain e juuɗe ma, tawi an e goɗɗo yon kafi, mi sooda mo tun, mi yeeyita mo goɗɗo. Mi sooda mo jooni 100 millions e juuɗe ma, mi yeeyita mo 130 millions. Mo kafutuɗa on ara wiya hettay. So hettay ɗon ko 100, yalli ko 100 millions on o rambusata, ka ko 130 millions on o rambusata? Ko selli kon, ko 130 millions on. E jooni noon, si tawi hara mi yeeya, si tawi mi yeeya, mi ari, mi aawi leɗɗe, ma mi mahi. A aroyno ngan, e ko hombo mahi ɗo? Hombo danni o annexe ɗo? Min na ko min. E on annda ko leydi kafaandi sooduɗon ɗo? No hari mi annda. E aa ɗo ko kafa ɗum nani. Min mo mi kafidi on, o yeetaaki lan, o yeeyi few. En anndi ɗo, min haala alaa ko bee mi jaɓa, si tawi a faalaama rambusugol lan, rambusan. Ɗum ɗon haala alaa toon. Jooni noon ki yangi an ɗo. Ki yangi an ɗo ki boniray nii. Abu Hanifa e Shafi'i, ɓe yi fayda ki ko bonay ki nani. Sabuna ko rambusataami kon, ko ɗum ɗon si tawi liɓaama gasi fes, coggu mum ngun ka yani ɗon. Ma si ko leɗɗe, si ɗe inne, si ɗe leɗɗe ɗo ɓoraama wallinaama, ko jeluɗe yeeyete. Hani leggal ɓoraangal wallina. Si tawi ko ngal aawirano ko fiyo ngal rimu ngal, ko ñaame ko ngal rimi kon. Ka ngal ɓoraangal wallina ɗon, haray ngal ɗuuɗa prix. Hay si ngal waawa aawoyeede nokku goo. Yani yadfa al qima, qimata shajar makhlu'a. Wal bina manquda, aw manqud. Inne ndi maadi o annexe ɗo, si ɗum ɗo liɓaama, ñortaama, ittaama, lappa, tappaama ka leydi, birikiije ɗen, ko hawrata masalan ko 500 briques. E masalan janɗe ɗen ɗo, ko baarji haa saaba kaari. Hein? Ko coggu ɗum ɗon, mi rambusete. Na wi ko jooni ndu suudu ɗo, ko ndu darnira kon, ɗon yahay ɗo, e 30 millions. Ko si tawi ndu liɓaama fes, matériel ji ɗin ka liɓa ɗon. Ɓen ko wawte duncitoreede ɗon ko ɗum ko jelu. Wo ko ɗum ɗon mi rambusete. E karamokooɓe ɓe luttuɓe ɓe inni ko musalaha. Ko en waɗ musalaha. Si tawi haqiqa tan miɗo andi, mi tewike pas, mi waɗi, tawi le a avertisi lan, on soodi ɗo kon taw on danɗo de taw haa faamondire. Parce que min e ɗimmo an on min faamondiraano, so yeeyi. Mi tewike pas, e hoore ɗum mi andi ɗum, mi andi Shafi'u no woodi, Shafi'u no woodi. Mi mahi e hoore ɗum, ɗum ɗo ko meere. Liɓete, mi rambusataake. Si tawi an hiɗa andi, miɗo mahude, a wowlaali fes, qattum wahidun, yaade rewa ɗon feƴƴa, on jaaraama, e moodi ɗo no huwaade. Hiɗa andi non, a ɗaɓɓitoyay rambusugol lan, acca ɗon haa mi gayna. Aroya inna no jooni non, haray ɓay min e ɗimmo janngo min faamondiraano. Jooni haray mi rambusa on coggu leydi ndi, mi yetti haray on yaltanay lan ga. Ɗon gasata, ɗon a rambusay lan, ko mi wanno kon fow, yani suudu ndun wonaa wi'gol ko ka ndu liɓaa ɗon. Ko suudu ndun tigi rambusata. Ko waɗi ɗo ko an faalaa mi lorrude, suuɗuɗaa haqqe ma, gollitirgol haqqe ma on ka shufa, accuɗaa haa mi tampi, mi finansi, on tumaati arɗa faalɗa hettude. Ɗo l'islam ko ni on tigi ni, ko ni l'islam o wiiri. Ɗon no waawi, si tawi mi mahu, tawa yani a mbaɗi istihqaq, maana mo imma a alaa ɗon, ma a annda, haa mi mahi, naam ɗon ko goonga, haray ɗa jogi haqqe hettugol leydi ma ndin. Imma mi liɓa fop, ma mi ɓora leɗɗe ɗen, hetta leydi ma ndi. Kono waggol musala, har la darara wala dirara, ko ɗum ɗon woni ko ɓuri hanude kon e ɗin alhaaliji ɗo. Haray ko yowondiri e abbagol ngol ko ɗum ɗo. Yani kala kafuɓe huunde. Nde tawata si tawi sendama, yani nde wela sendude, nde wela egginde, ma hay so tawi no sendo, kono so tawi aɗo ɓe sendugol taho, si goɗɗo e maɓɓe waɗi tasarruf, yeeyi, haray oya ɗimmo no jogi haqqe hettugol fii wota o lorro. Ɗum ɗo woni ko mo allif on woni ko addani en e o masala ɗo. En toriki Allah yo Allah hawrine en e sawaba. Taban furu'at ji buy no toon, si ko defte goɗɗe goo, haray ɓe yanñi ɓuri ni. Kono kanko ɗo, en ni ko mukhtasar, o raɓɓin ɗinnu, haray telen on mo amala ɗon, en anndi ɗum ɗo ko yowondiri e o kafu. Kala kafuɓe mo be yo eto hara ko gollata kon e nder kafu ngun, hara na ko lorrata ɗin mum on, sabu l'islam on kan yiɗa lorra few. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Arab on adde ga. Adde Arab on hani. A sigiron pulal ngal. Oɗo o landi. Lanndal aran ngal faamaaki few. Ida manda ko nafatil ummu, hal yajuzu an tadhhabaha baqaratan? Faamaaki ɗo. Amma lanndal ɗimmal ngal, ida kana baynaka wa bayna akhuka, wa bayna akhika wiyete. So bayna ko mudaf, ɓay ko zarf. Akh, ɗi asma'ul khamsa, si ko ɗi waɗte jar ko ya, ko baynaka wa bayna akhika daynun ila ajali musamma, masalan shahrayn, wa yamutu sahibu dayni, aw sahibu dayni, ɓay a addi mo daynu ga aranum, ɗimo ɗo a waɗay mo ta'rif. Sahibu dayni qabla al ajali bi shahrin, hal intaha al ajal. Intaha ɗo kadi na alif taƴƴo watte ko konti, ono rasmu ya on. Mubasharatan. Machallah, Muhawi. Wakkilo. O wi si tawi, masalan, hakkunde ma e siɗɗo ma ñamaare no woodi, no waɗana lajal, no happa. O waɗi misal on wano lebbi ɗiɗi. Si tawi noon jon ñamande maayi, o waɗi sahibu dayn, ɗo ko ñawlaaɗo on. Ñawlaaɗo on sahibu dayn. Ñawliiɗo on woni almadin. No gasa ko mi tanƴini ko, kono gasa ko mi annda ko hombo maɓɓe o faandi ɗo. Almuhim, si ɗon mayɗo e maɓɓe wo, ado lajal ngal timmude. O landi si tawi haray lajal ngal timmiri sabu mayde nde ɗon e ɗon. Hii, almawtu yuhillu al ajal. Si tawi joni mi ñawlike ma ɗo joni, en haaldi ko fin de mars 2020. Yahi ɗo ha fin de janvier ɗo mi maayi, Allah dandu. Haray lajal ngal timmi. Ɗo, haray na wiigol joni awa joni habbo ɗen, ronayɓe lam ɓen, wona ɓe inni joni habbo ɗen ko fin de mars de, mais ɓe hiɓe windi ɗo goy wonde ko fin de mars hettata. Habbota, a yahay aroya fin de mars. O. Ɓe ɗo ɓe ni kharibati dhimma. Yani ka ñamande wengino ɗon, ɗon taƴi. Ɗon on taƴi haray, Aray ko on tigi, aray lajal ngal timmi, aray ko ɓe yoɓu ɗon e ɗon. Jooni noon si tawi ko an ñawluɗo on, si ko an maayi. Jooni yani haray, min haray waɗɗike lan yo mi yoɓu fewndo ɗon. Ɗon haray waɗɗaaki yoɓugol fewndo ɗon. Aray jooni ko mi yeeto ronayɓe ma ɓen, "A, miɗo jogani on dey huunde kaari." Ɗon, si tawi tigi nde no wooduno, ɓe adday, ɓe ittay e jawdi ndin, ɓe adda, ɓe hetta tigi, ɓe hetta tiginde nden. Ala kullin ɗon, si tawi ko ɗon, ko ɓuri, mi annditi ɗo, ko wonde haray lajal ngal yontata sabu mayde nden. Jooni habbete haa fin de mars, on tumaati mi jonnoya ronayɓe ɓen. Sina hara mi moƴƴu tun, mi yoɓi. Kono anndi ko honɗum sendi hakkunde masalaji ɗiɗi. Ɗo jooni, min ñawliiɗo on, daande an nden no wooda, maana ñamaan nden no fawi ɗo, no woodi ka ñamaan nden aggi. Fii kala jooni ka naɓetee ɗon, mo mi haldunoo on, on ɗon o maayi. Kono ka ɓay mo mi haldunoo on maayi, rona e ɗon, on ƴetti place makko on. Jooni no kanko haldida. Haqqe on iwiti, jooni fayi yahi e wurɗo. Amma si tawi jooni ko min ñawliiɗo on maayi, hannde kadi ka ñamaande nden agginoo ɗon iwi. Jooni honto ñamaande nden jooni nde woni? Woni e jawdi an ndin. Ɓay ko ɗon fuɗɗorte, ka tataɓal jawdi, ko ɗon fuɗɗorte, ɗon haray ko yo itte ɗon. Ɓay hannde kadi naawigol jooni ko mi etto, mi ɓeyda jawdi ndin, lanni alaa ɓeydagol hannde kadi. Alaa ka mi kata katanno, kata katanagol alaa hannde kadi. Jooni ko ko woodi ko ɗon wona itteede. Ko ɗum waɗi alaa ko habbane. Ɓay jooni, jawdi ndi iwa e juuɗe an, ndi yaha e juuɗe ronooɓe ɓen. Bi maana haray kamɓe kadi ko kamɓe kata katannoto jawdi ndin fii yo ndi ɓeydo, si ɓeydike ko jawdi maɓɓe. Ɓay noon haray si ɓeydike ko jawdi maɓɓe, min on mi waawata ndi ɓeydugol hannde kadi, ko ɗum waɗi ñamaale ko wonno e hoore an kon fop, ittete e mayri ɗon ka tataɓal, ɗum ɗon jonne. Si tawi noon ko min ñawli, mo mi ñawli on maayi, haa jooni miɗo waawi kata katanaade mi eto mi ɓeyda. Ko ɗum waɗi hara no sendi hakkunde masalaaji ɗin ɗiɗi, wa billahi tawfiq. Jooni noon, si tawi woni wano ñamaande mayɗo on, wano wiyetee jooni, o ƴetta, hombo ƴetta garanti? Ina mi ƴetti garanti min. Nde jooni ñamaande wonti e hoore an. Si tawi wafa ala, maana mayɗo on, jawdi ko acci kon ka tataɓal, ñamaale iwata ɗon few, huunde ala. O mara few. Ka jawdi makko, ñamaande iwata ɗon. Ɗo, haray ñamaande heddike jooni e hoore ƴettuɗo garanti on. Ƴettuɗo garanti on, wona be lajal waɗanongal ngal law. Jooni hara ko fodde taga makko wona e ndaareede. E ɓay o, Abu Qatada, o ƴettuno garanti ñamaande mayɗo. Kala ɗo fotti e makko, tawi ko dinarani. Ko inna maada, ma faala dinarani. Ene dinaruji ɗiɗi ko honno ɗi waɗi? Ko inna ha jooni. Ya ino kaɓe fotti wo, laɗo anndintinnamo. Kaɓe fotti wo, ha ñande goo o inni, "Ah, Allah waɗi yoɓama, newike." O inni ko jooni noon guri makko ngi mbuuɓi. An ɗon holli jooni, ɓay, haqqe on jooni iwti, si tawi jooni hara haqqe on yowi ka jawdi. Ɗon wonɗen e wiide, wattani ila masalaji ɗi no ɓattondi kono ɗi serti. Si tawi ñamande nden ko e jawdi ni wona itteede, jawdi mayɗo on. Jooni, jawdi mayɗo on hino ɗo, mayɗo on watani ɓeydugol hannde kadi, ɗon lajal ngal yonti ko itte ɗon, ñawol ɗon jonne. Kono si tawi ko ñamande ko nde eggu, min zimmatin ila zimmatin ukhra, jooni ko zimma go woni mashghula, jooni ko daande go woni e gollude, ko nden ɗon ronditi dongal ngal, ɗo ko lajal ka on tigi jonnoy wo. Kono noon, heewɓe no inna jooni haray do si ɓe jogani goɗɗo haray menen men ƴetti ɓe haray men faamodire ka galle ga. Ɓaawa addugol dalilji. Hara si on tigi aroyi addi daliiji faamondiral alaa few. Ɓeyna jooni haa men yiitida. Ɗum ko noon luttirta. No ari nokku goo ɗo ko men fof men ukkiti, ka tawata on tigi no ñawli no ñamaale buy. Tawi ko bee terrain goo yeeye, si ɗe ñamaale waawe yoɓeede. Kono ɓe jaɓaani yeeye few. Men wowli kala ko, alaa aaya mo men anndi fii ko hulɓinirta, men janngi. Kono marsaali, haa jooni ɗo, haa ko mi accirta anndude fii mum, nde ñamaande ɗon nde yoɓaaka. E hoore hiɓe anndi no winndaano, o seedino kadi ɓaawo hewti ko o taƴini ko o maayay, o noddi ɓe, o wowlani ɓe, miɗo jogani kaari haa saaba kaari. Haray yande yoɓanee lan, itte e keyeeji an ɗin yoɓon, kono ɓe jaɓaali fes, ɓe anndi keyeeji ɗin ɗon ko fii maɓɓe kamɓe. Allahul musta'an. Ɗo ɗo yimɓe o si ɓiɗɗo aɓe yehi ɗaɓɓere. On neldude mo jawdi, kono o anndaano jawdi ɗum woni ɗaɓɓere. No dagi, no daga, yalli, no daga, no wota o ñaama ɗum. O ɓeyni ɗo, so tawi ɓiɗɗo Aadama yehi ɗaɓɓere, o yahi himo, o heɓoyi jawdi, himo neldude mo, kono o anndaa ko honno ɓiɗɗo on woni heɓirde jawdi. Sari no sella ka o ñaama, jawdi ndin ka sellata. Fayda, ko heewi kon, ɗum on tigi wowlay ɗum tun, kono fayda haray nokkeeli goo haray no anndaa. Si tawi on tigi yahi, wonaa ganndal o yooɓi, wonaa métier kelɗuɗo, o yahi to o hewti tun, o woni addugol jawle bus. Ɗum ɗon fayda, wota on tigi lanndinkinno. Haray ko imma ko conndi ndin, maa ko golle luuɗiyankoyaagal ngal. En tout cas, on tigi ko yo lanndo yimɓe, ɓay hannde kala ka goɗɗo woni, haray yimɓe men no ton. O lanndo yimɓe wonɓe ton ɓen, haa kaari ko honɗum jokki ton, menen ɗo himo adda ɗo tun, kono men faamaali ɗum. En tout cas, yo on tigi tefu haa ka o waawi anndugol ɗon. Ko o waawaali anndugol kon, o nanngitirtaake. Kono non, on tigi faaminkinnagol tun annda, kono haray mo anndi. No gasa wonde hara ɓe yeeto men, he, kaari ɗo, kaari mo mon goo, mo ga kono, he. Kanko de men annda ko woni gerte, kono ɓuuɗi no heɓaade, kono men anndanaa mo golle. Ñalawma fof mo ɗaani, jemma o yaltata. On tigi fanka ɗon munninkinno. No haray koko harmi de. So on tigi anndi kan, haray dagaaki ka on tigi ñaama ko harmi few. Ɓe ɗo lannditi ɗo, wo si tawi no ñamaale ɗen no ɓuri tataɓal jawdi addi, ko on tigi acci kon. E si tawi ñamaale ɗen ɓuri tataɓal jawdi ko on tigi acci kon. Si tawi heɓike, si tawi heɓike yoɓoowo, awa. Maa si tawi ronay ɓen ɓe wakkilike ittugol e ko fayin e nder ra'sul maali on, ka toonin tataɓal, ɓe ɓeyda hoore ɗon haa ɓe yoɓa ñamaale ɗen fof, haray ko ɗum woni ko haani kon. Sinaa ɗum, ko e nder tataɓal jawdi makko ndin, ko ɓeri ko heƴi ɗon wo, ko lutti kon rewtoy ka baraaji makko. Ɗum ñamaale ɗen, ƴettugol ñamaale ɗen, ɗuɗɗina ñamaale ɗen no hulɓini haa tentini si tawi hara na darura. Allahumma musta'an.